assalamu aleykum wa rahmatullah. Calminama, juurama, ñagama duwaw on ñagama yafuya on neldama duwaw on jafama to banggue meɗen naafila men deftere wiyetede awnul ulama salihina jamma men battuɗo sappo e jeetati ko darɗe sappo e ɗiɗi juulete darde foof jangge fatiha lawol gotol sabbi hisma rabbika la ala lawol gotol qul ya ayyuhal kafiruna lawol gotol qul huwallahu ahad lawol gotol darɗe ɗiɗi foof cilmina sa gayni janga oɗo qur'an noɗo duwaw allahumma nabbihni fihi li barakati asharihi wa nawwir qalbi bi diyayi anwarihi khuz bi kulli a'da'i ala ittiba'i atharihi ya munawwira qulubil arifina allahumma ya anallah nabbihni ya findinam fihi e nduɗo lewru korka li barakati asharihi e barkeji hono wendangeji lewru korka walla kejjaji lewru korka wona wiri ya nurɗin qalbi ɓerdam nde bi diyaye e annore anwarihi annore lewru korka husbi kulli adayi ya jaggu e kala terɗam nde ila ibtiba e fewde rewde asarihi batteji lewru korka moƴƴereji lewru korka ya munawwira ya nurɗinowo qulubi ɓerde al arifina anduɓe ko ni woni duwa o mbiɗen ko darɗe sappo e ɗiɗi darde foof jangge fatiha lawol gotol sabbi hisma rabbika la ala lawol gotol qul ya ayyuhal kafiruna lawol gotol qul huwallahu lawol gotol darɗe ɗiɗi foof cilmina sa gayni jangga oɗo duwaw allahumma nabbihni fihi li barakatil asharihi wa nawwir qalbi bi diyayi anwarihi wa khuz bi kulli adayi ila ittibai atharihi ya munawwira qulubil arifina so tawi wonko weñi hen wona ɗum wonno sago men yo Allah yaafo en yo Allah hokku en jaɓanede golle meɗen moƴƴe e korka meɗen e naafilaji meɗen foof yo Allah hokku en yaafede perguitte meɗen e gueɗe meɗen ɗe pewani fof yo Allah yaafo en yo Allah hokku en yaajede e softede e cellal ha mbawen jokkide lewru ndu ko puɗɗiɗen ko yo Allah jaɓanen ko jogorɗen horodu ko yo Allah jaɓanen yo Allah hokku en tawede lebbi kewɗi taw ko jaɓaɗi o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou